الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولو أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. بسم الله, en banndi keriima innde Allah. Arrahmani, joom yurmeende, heewno huftidinne to aduna. Arrahimi, joom yurmeende, heeraniino julɓe to laahara. Alhamdulillah. Denndaangal maana jettoore ngoodini Allah subhanahu wa taala. Faatiri samawati wal ardi. Kanko Allah woni tagɗo maana asmuuji, tagɗo maana leyɗeele. Jaa'ilul malaa'ika. Kanko woni baɗɗo maana malaa'ikaaji. Rusulan, ko nelaaɓe, fewde annabaaɓe. Ene ngadda maana wahayu. Ɗin ma malaa'ikaaji. Ene waɗe malaa'ikaaji. Uli ajnihatin. Jogii maana bibje maana masna maana ɗiɗi. Ene jeyaa e malaa'ikaaji. Jogii maana bibje ɗiɗi. Wa sulaasi, ene jogii maana tati. Ruba, ene jogii bibje maana nayi. Yaziidu, Allah ne ɓeyde bibje malaa'ikaaji. Walla taggu maana malaa'ikaaji. Fil khalqi, taggu malaa'ikaaji. Ma yasha, ko haaji maana kanko Allah. Malaa'ikaaji mbaɗi ko catégorie ji. Ene jogii heen jogiiɓe maana bibje ɗiɗi. Ene jogii heen waɗɓe maana bibje tati. Ene jogii heen jogii maana bibje nayi. Ene jogii heen haa jogiiɓe 600 hibjo. Ene jogii heen haa jogiiɓe 12000 maana hibjo. So to bannge maana Jibril, Jibril kañum ne jogii 600 janahin, 600 maana wibjo, woni bibje maana Jibril. Wa yurwi, habraama, annahu sa'ala Jibrilu an yatara'a lahu fi suratihi. Kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wiya maana o meeɗi ɗaɓɓirde maana Jibril, o wiya ko yiɗi yiide Jibril, no Allah maana tagiri ɗum ni, to Jibril maana waylaaki. Ɗo noon Jibril sen aranno e makko, ardanno ko mbaadi maana neɗɗo, haalde e makko kanko Nelaaɗo Allah, waɗi ñalawma gooto noon, o wiya mo yiɗi yiide maana Jibril, no Allah tagiri ɗum ni, to Jibril maana waylaaki. E on saha Jibril wi mo, a hattanaani yiide mi de, no Allah tagiri mi ni, min de maana a hattanaani yiide mi. E on saha kanko Nelaaɗo Allah, maana o sattini ñaagol nde, ni woni on saha Jibril wi mo, wadde so a yiɗi maana yiide mi, accu haa jamma jannga, e on saha jamma keewɗo maana faami leelawal, njalta caggal wuro maana Madina, so tawi a yalti on saha, mi feeñan no Allah maana tagiri mi ni. Kanko Nelaaɗo Allah, o acci haa jamma maana jenngi, o yalti maana caggal wuro, fa ataahu Jibrilu fi suratihi, Jibril maana are makko, mbaadi no Allah tagiri ɗum ni. Nden Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yi mo kanko maana Jibril, no Allah tagiri mo ni, fa khashiya ala rasulillahi. Nelaaɗo Allah maana huli, haa fekkori kanko Nelaaɗo Allah. Summa afaaqa, caggal mo ɗifti, o Jibrilu alayhi salam, musnidan ihda yadayhi ala sadrihi wal ukhra bayna katafayhi. Nden Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huli, Jibril maana wayliti, wonti maana neɗɗo, ƴetti maana junngo muɗum, oya maana becce makko, oya maana junngo, waɗe dow maana wala makko. Kanko Nelaaɗo Allah nden maana o ɗifti. Fa qala subhanallahi. O wi sanaade woodani Allah. Ma kuntu ara shay'an minal khalqi hakadha. Min de mi meeɗa maana yiide ko nanndi maana e nde ɗo huunde. Fa qala Jibril, maana Jibril wi mo, fa kayfa law ra'ayta Israfil. Aan maana njiiɗa ko min. Min jogi mo 600 maana wibjo. Sa yiino Israfil, mi annda holno wayanno. Sabu maana Israfil, on de ene jogii 12000 janahin, on jogii 12000 maana wibjo. Kanko Israfil. Kala heen maana wibjo, ko funnaange leydi e hirnaange leydi. Sa yiino Israfil, mi annda holno wayanno. Jibril maana jogii 600, Israfil ne jogii 12000 maana wibjo. Woni yaziidu, Allah ne ɓeyda, maana fil khalqi, taggol maana malaykaaji, ma yasha, ko haaji kanko Allah. Inna Allah, no Allah, ala kulli shay'in, kala huunde, qadirun, Allah de maana hattani kala huunde. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, kala maana moƴƴere nde Allah udditani maana yimɓe, wayno arsuki maɗa towo, walla ko nandi heen, fala mumsika laha, hay gooto waawa faami jogitaade, hay gooto hattanaani maana ruttude nden moƴƴere. So Allah muuyi yurmaade ma, Allah muuyi maana arsukinde ma, hay gooto waawa falaade arsuki Allah e maɗa. Wa ma yumsik, kala ko Allah jogiti maana jippinaani, fala mursila lahu, hay gooto waawa addude nden huunde min ba'di, caggal Allah. So Allah nanngi maana toɓo saliima jippinde, hay gooto waawa jippinde maana toɓo. Wa huwa, Allah, al-azizu, kanko woni poolɗo e laamu makko, al-hakimu, kala ko maana e golle makko. Ya ayyuhan nasu udkuru ni'matallahi alaykum, hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas samai wal ard. Ya ayyuhan nas, e mon yimɓe, udkuru, ciftore, ni'matallahi, neemaaji Allah, alaykum, ɗi Allah neemini maana e dow mon. Hal min khaliqin ghayrullahi, mbele ene woodi maana tagɗo maana goɗɗo, ko jiida maana e Allah gooto? Mbele tagɗo goɗɗo ene woodi, ko jiida e Allah? Yarzuqukum, on arsukina on, minas samai, ummoraade maana asmaan, wal ardi, maana e leydi he. Mbele Allah goɗɗo ene woodi baawɗo addude ndiyam maana toɓo, walla baawɗo maana funnude maana leydi? Mbele on Allah goɗɗo maana ene woodi? Jaabu o ko laa, woodaani. Mbaadi ko noon, noon ngannde, laa ilaha illa huwa. Deweteeɗo alaa so wonaa on Allah gooto. Fa anna tufakuuna, holno pillitorɗon e waasde rewde maana on Allah? Wa in yukazzibuka, so tawii ɓe penniima, an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, so yimɓe ma penniima, faamde wonaa aan tan maana fennanoo. Faqad kuzziba, fennaama, rusulun, maana nelaaɓe, min qablika, maana ko adii ma, nelaaɓe heewɓe maana ɓennunooɓe, ene de maana fennaama, kono maana ɓe muñi. Wadde muñno ɓen maana muñirnoo ni. Wa ilallahi, fewde Allah, turja'ul umuur, woni to ruttinte denndaangal maana geɗe. On fof maana mon ndutte fewde yeeso Allah. Allah ñaawa on, yoɓa on maana golleeji mon. Ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haqqun, fala taghurrannakumul hayatud dunya, wala yaghurrannakum billahil gharur. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya ayyuhan nas, e mon yimɓe, inna wa'dallahi, faamee de fodoore Allah, ko Allah wi ñalawma darnga ene woodi ko, haqqun, ko ɗum goonga. Fala taghurrannakum, woto hoomtu on, al hayatud dunya, nguurndam aduna woto hoomtu on, haa mbaason goongɗinde on ñalawma, walla mbaason gollande on ñalawma. Wala yaghurrannakum, woto hoomtu on, billahi, ɗo Allah ɗo, al gharur, seyɗaane maana koomto on, ndeen e seyɗaane, woto seyɗaane hoomtude on, haa mbaason goongɗinde on ñalawma, walla mbaason gollande maana ñalawma. Sabu inna seyɗaana, yo seyɗaane, lakum, wonande on, aduwwun, maana ko gaño. Seyɗaane de ko gaño mooɗon. Fattakhidhuhu, jogirɗe maana seyɗaane, aduwwan, ko gaño. So a anndinaama gaño ma, poɗɗa maana ko rentaade mo. A haanaani waɗde gaño ma sehil. Sabu so a wii aɗa waɗa gaño ma sehil, so a rentaama feewnuɗo e maaɗa. Waɗde seyɗaane ko gaño mon, jogirɗe seyɗaane ko gaño. Ndentoɗe peeje maana seyɗaane. Innama yad'u hizbahu, seyɗaane de nodda fedde muɗum. Yakunu, mbela ɓe laato, min ashabis sa'ir, ɓe jeyaa ko yimɓe maana jeeynge.